Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. والزوج، لأن الشفيع بالشفعة يضم المبيع إلى ملكه الذي كان منفردا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawni, toowi, seni, laaɓi, handi e yetteede, bajjo mo ronkaali, taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, neeminiri en neemaaji ɗin fow, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe tedduɗe moftaali ɗin fow. En yettii mo, eɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sabu yurmeende, Nelaaɗo neliraa peewal e yurmeende e daɗal e ɓuttu. Yo Allah juulu e makko, yo Allah juulu e sahaaba ɓen fow, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, rewi Allah, sifa noone no ɓe rewirno Allah non. Allah harat ko e ɓen jeyaɗen. Allahumma amin. Hannde dambugal ngal wonɗen e janngude ɗo ngal ko ñaawooje fii abbaagu, no tukulorɓe wowlirta non, ɓe inna abbaagu. Enen ɗen waawi siforde ɗum sifa. Ko woni abbaagu? Ko hettugol, ko jogagol haqqe hettutugol geɓal mo kafidi. Si o yeeyii geɓal ngal, tawa o anndinaali mo, e hoore jonnutugol sooduɗo on ko o ittunoo kon. Ko ɗum wiyetee abbaagu. Ko heɓugol, ko jogagol haqqe hettutugol geɓal mo kafudunoo. Si o yeeyii geɓal makko ngal, hara o duŋinaaki mo e hoore jonnutugol sooduɗo on ko o ittunoo kon. Ɗo wi'i anndingol ko wi'etee shufa on ka haala Arab. Ash-shuf'atu, o fa, on tigi howa mo. Na shufu'a, shufu'a, ko shuf'a. Ko kowal, ko non ko kowal watte e hoore fa toɓɓuɗo on. Ɗum ɗo ko on to itta, ko itta ko e shaf'i. Shaf'i ko peeru, ko ɗiɗi, ko ɗimmum, ko piiji ɗiɗi ɗi tawata hiɗi hiɓɓindira, ɗi sertata. Si serti, ella waɗay. Ko ɗum wi'i azawju, peeru. Sabu honɗum wi'ira ɗum ɗo ko peeru? Ko sabu o hettutuɗo, sabu hettutugol mo geɓal mo o kafudunoo on, o ƴetti ko ko yeeyaa jooni, o wattiti ɗum jooni ka geɓal makko. Hari le ko gooto jeyi, jooni wa'i wa si tawi ko ɗiɗo jeyi. Hari geɓal ngal yahani gooto sooduɗo on, woni geɓal makko. O abbiiɗo non, o yahi, o yarambusi, o hettiti, o artiri ɗum ka geɓal makko. Imma wonti ɗiɗi, jooni peccun kun o marnoo kun, hari woni gootun, kuma peccu yeeyaa kun, woni kadi gootun. O ƴettoy non peccu yeeyaa kun kun, o artiri e kuma peccun kun o marnoo, wonti ɗiɗi. Ma hari o sooduɗo ko kañun jeyi. Kanko abbiiɗo on, rambusuɗo on, ɓaawo o rambusi, o wonti kan kadi jeyɗo. Kamɓe ɗiɗo ɗo yo iwoyto arta ga, hari woni jooni ko ɗiɗo kafi. No waawi wonde hara ko sabu ɗum wi'ira shaf'u. No waawi wo, no waawi na no Aarabu wowliri non, na ɗum no woni ko himmi en. Ko himmi en ko no shari'a on gollitiri e nde ngal gollondiral ɗo ni. Jooni non ngol o abbagol ɗo, ma hettutugol ɗo, ɗum ɗo no tabiti, wa shuf'atu, hettutugol ngol, thabitatun, no tabitiri, bi sunnati sahihati, sunna Nelaaɗo selluɗo ken on. Shara'aha Allahu ta'ala, Allahu lawɗini ɗum, o shar'ini ɗum, o newni ɗum, kanko Allah toowuɗo on, saddan, sabu uddugol, sakkagol, li dhari'ati al mafsadati, wonande laawol bone. Dhari'a ko laawol, ko yultirgal, ko jolkun. Jolkun naɓoohun e bone, laawol hewtinaawal e bone. On bone ɗon, ko honto o yowitii? O wi'i, al muta'alliqati, ko bone yowitiiɗo, bi sharikati, sabu kafugol. Bone yaltitoowo sabu kafu, fii ittugol on bone ɗon ta o waɗu. Ko ɗum si Allah wi'i, oɗa kafidaaɗo himo waawi hettutugol geɓal ngal kafidiɗo makko on yeeyi goɗɗo goo janano, kanko o annda. Fii wota o kafidoy e janano mo o annda alhaali muɗum, o yaltintaa mo, oya yaltintaa mo kañum kadi, e hoore o lorroto ko ɓe kafi kon. Fii pottingol kal lorra ɗon, inna yo hettu fow wona e kumfen makko e jeyal makko. Laaɓano en yeeso ɓuri ni. Qala al imamu al allamatu Ibnul Qayyim, oɗo karmakoojo kummaluujo o maaki, yo Allah yurmi mo, yurmina karmakooɓe ɓen fow. Wa min mahasini shari'ati wa adliha wa qiyamiha bi masalihi al ibadi ityanuha bi shufati. Wono jeya e ŋariiji o shari'a ɗo, shari'a meɗen l'islam. No jeya e moƴƴereeji makko, e ŋariiji makko, e nunɗal makko, e daranagol mo fii yo jiyaaɓe ɓen hendo nafooreeji mum, maslahaaji mum, no jeya e ɗum ko o addi kon ngol hettutugol ɗo, ngol abbagol ɗo. Fa inna hikmata shari'i, o tabiti wonde ñeeñal waɗoowo shari'a on, wallinoowo shari'aaji ɗin, on ɗum ko Allah e Nelaaɗo muɗum. Hikma, ñeeñal ngal e nafoore nden, iqtadat, ɗum no ñaawi, raf'a darari, townutugol lorra, yani ittugol lorra, sika yani e hoore goɗɗo. Ittugol lorra kan, anil mukallafina, gaay e hellifa ɓen fawaaɓe ɓen. Mahama amkana, no ɗum newori wo. E ñeeñal waɗoowo shari'a on, ñeeñal ngal no lanndi, no ñaawi wonde lorra si tawi yanay e hoore ɓiɓɓe Aadama hellifaaɓe ɓen, si newike ittugol on lorra e hoore maɓɓe, no newori o ko yo itte. Walamma kanat sharikatu, saanga wonno non kafu, mansha ad-darari, ko ɗon woni ɓunndu sincande lorra kan fil ghalibi, ko ɓuri ɗuuɗude kon. Lorraaji ɗin honto yaltata ko ka kafaa ton, tawde ko non, rufi'a hadha ad-dararu, o lorra ɗo, o townitiraama, o ittiraama, bil qismati, sabu senndugol ko kafaa kon taaratan wonde, wa bi shuf'ati, ma hettutugol geɓal kafidiiɗo on taaratan wonde goo. Ko heewi kon tuma sonkaa o, anndu ko ka kafaa ɗon, ko ka kafaa ɗon ko ɗum woni sabu sonko ngo. Lorra no heewi ardude e kafu. Jooni non lorra kan wi'aama ko yo itte. Ta gooto lorre. Si tawii non lorra kan arii tawi ko addi lorra kan ko kafu on, haray lorra kan ko yo ittire, imma ko kafaa kon yo sende mo bee hendo ku muuɗum. Haala lanni. Ma si tawii ko addi kafu on, ko goɗɗo e kafidiiɓe ɓen yeeyi geɓal mum ngal goɗɗo goo janano, hari kamɓe ɗiɗo hiɓe nanondiri, kamɓe kafuɓe ɓen, hari problème alaa hakkunde maɓɓe. Kono goɗɗo ƴetti geɓal mum ngal e nder ko ɓe kafi kon, yeeyi goɗɗo goo janano, tawi non on ɗon nanondirtaa e oɗa mo o hawtunoo. Ɗo lorra kan ari, ɗo yo lorra kan ittire, hettutugol, rambuusugol, oɗo arɗo ukkitiiɗo janano, rambuusa ko o ittunoo kon, o hendi geɓal yeeyuɗo on, oya rambuusa mo, yaltina mo fes, hetta fop wona jooni e jeyal muɗum. Fa ida arada bay'a nasibihi, si tawi neɗɗo on o faalaama yeeyude geɓal makko ngal, wa akhdha iwadihi, e hendagol lonto muɗum ka coggu, o faalaama ɗum, kana wona sharikuhu, kafidiiɗo makko on, a haqqa bihi, ɓuri handude e ngal geɓal makko, minal ajnabi, edi janano, wa yazulu anhu dararu sharikati, on tumaati iway e makko kanko mo o kafidi on lorra kafu ngun. So hendike fow, haray lorra alaa fii kafugol hannde kadi, ko kanko fewjata fii fow. Ko mo faalaa o, o wonata ɗon, mo o faalaaka wonata ɗon. Wala yatadarraru l-baa'i'u, kadi mo o kafidi yeeyuɗo geɓal mum ngal on, on kadi lorrataako. Li annahu, sabu kanko, yasilu, o hewtay, ila haqqi, e haqqe makko, mina thamani, immorde e coggu ngun. Mo o kafidunoo on, on ɗon yeeyi geɓal mum ngal. O hendike coggu geɓal makko ngal, o lorrike. O lorraaki. Oya luttuɗo kañum yeeyaali, hetti geɓal ɗimmoojo mum on, o hettiri ngal soodugol, jooni foppu o jeyi, o lorroto, o lorrataako. Wa kanat, ɗum ɗo woni min a'zamil adli, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e nunɗal, wa ahsanil ahkami, no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude e ñaawooje, al mutabiqati, nanondirɗe, feppondirɗe, lil uquli, wonande haqqillaaji ɗin, wal fitari, e tagudiiji ɗin, wa masalihil ibadi, e nafooreeji jiyaaɓe ɓen. Ñaawooje no woodi haray ɗe nanondiri e haqqille. Wiyete ko ɗum ɗo tun, ko ni ñaawira tun, inne jon haqqille fof ina moodi nde ñaawoore ɗo, nde no laɓa. Ɗo nunɗal waɗi ɗo. No woodi ñaawooje goo haqqille tun, hay si on tigi jannga han. Haqqille inna, "He, nde ñaawoore ɗo nde feewaali dey. Menen naane men sikkirno." Ɗo no sharia on walliniri ni hakkude ɓee ɗo kafuduɓe. Goɗɗo e maɓɓe yeeyi kun mun kun anndinaali oya. Sharia on newni jooni awa oya ɗimmo makko on no waawi rambuusugol o sooduɗo kun peccun ɗaa, hetta foppu wona e jeyal muɗum. Hara gooto lorraaki, wi'aaka kadi yo jattu. A yeeyi ko kafuɗen kon, a yeeyi senngo maa ngon, jooni gasi. So sooduɗo ɗon, so arii ɗo, mi waɗay mo huunde kaari, mi sokkoyay mo, mi waray mo, mi fellay mo. E ɗo ko tooñe. Parce que so o wii ɗum tun, oya, sooduɗo on innayi, yeeyuɗo mo on, walla mi hetta kun an kun, ɓay jaka eɗa kafidi e ñam feeri. Haray tooñe waɗi. Si accaama ɗon kadi innama jooni, ɓay tun o yeeyi gasi, c'est tout. Tawi noon, oɗa ko karamokoojo, janngayɗo Alqur'an, oɗa ko piyoowo jimbeeru, arɗo on. Hee, ɗum ɗo wela heɓɓindirde. Ɗo kadi ko imma oya o ŋañño, o wona ɗon, o lorro. Ma ɗum o inna moodi, jooni mi yeeyay ɗum e coggu o coggu. No mi heɓi, yo mi sorto ɗo tun min. O yeeya coggu bi samani baksi. O ɗaɓɓa kadi piyoowo jimbeeru, o yeeya ɗo. O inna onon piyooɓe jimbe, ko onon yaadata, ko nanduɗi wiirdata. Tayru samai ala ashkaliha taqa'u. Hara ɗon kadi lorra waɗi. Kono noon sariya on addiri solution noon ko exemplaire. Wallahi, o sariya meɗen, ka diina meɗen, ka no moƴƴi, no laaɓa, no nunɗi, kono ɓay en gollitiraali fayda. Ko ɗum hay annden. Wa min huna, ko ɗo noon, yu'lamu, anndete, anna tahayyula, wonde waɗugol ƴoyre. Tahayyula, waɗugol plan. Waɗugol plan hoy ƴoyre hoy li isqati shuf'ati, fii liɓugol haqqe hettutugol ngool, ɗum ɗo munaqidun no luutondiri, no piyondiri, li hadha al ma'na, e oɗo ma'na, alladhi on qasadahu shari'u, mo sharia on faandi. Wa mudaddu lahu, no piyondiri e mum, no luutondiri e mum few, didd, ko mbeñundi mum, no weñondiri e muɗum. Ko sharia on faandi kon, fii tabintinigol nde ñaawoore, etagol fii no rewa laawi haa ɗum ɗon bona, haray luutondiri e ko sharia on faalaa kon. Sharia on ko faalaa ko moƴƴingol, ko jonnugol mo ɓe haqqe muɗum. Si a etike non haa ɗum ɗon woni jooni naa yo laato, haray a bonni, a luutondiri e sharia on. Wa kanat shuf'atu, wo hari ngol abbagol ɗo, ngol hettutugol ɗo, woniino ma'rufatan ko anndaa ɗum indal arabi ka arabeɓe fil jahiliyati gila fewndo majjiyankon. Ɓe gollitirayno ɗum. Kana rajulu, gorko woniino, idha arada bay'a manzilihi, si o faalama yeeygol galle makko ɗen, aw ha'itihi ma jardin makko, o ngesa makko mban, so o faalama ɗum, atahul jaru, hoddiɗo on aray ka makko, wa shariku, e kafidiɗo makko on aray, wa sahibu, e wondiɗo makko on, ilayhi, ɓeɗo fof aray e makko, fima ba'ahu, ko yeeyi kon, ma ko faala yeeyude kon, fa yushaffi'uhu, o abbina mo, bi mana o newnana mo yo o rambuusu oya yeeyaaɗo, o hetta geɓal ngal. Ɓe waɗayno ɗum. Wa yaj'aluhu, o waɗa oɗo, awla, ɓuri haanude, rajulin, gorko, bihi, e ko yeeya kon. Fa summiyat ash-shuf'ata, on tuma ɗum wi'a ni abbaagu ma e ɗimmutugol. Wa summiya talibuha, wi'a non ɗaɓɓirɗo ɗum on, shafi'an. ko abbotooɗo maa ko ɗaɓɓoowo rambuusugol, maa ko ɗaɓɓoowo hettutugol, maa hettitoowo. Fewndo majjiyanko, si goɗɗo faalaama yeeygol galle muuɗum, no soy soy on yaltiri kawtal makko ngal kisan aray, ɓurɗo ɓattaade mo ɗon, o inna, "Ah, mi nani a faala yeeygol galle maa ɗe." O inna, "Hii." O inna, "Ara jooni, si tawi a yeeyay ɗe, mi faalaaka yeeyaade ɗo goɗɗo goo, mo mi anndaa fii mum, o ara ɗo men kawtira tawa men nanondirtaa. Jooni mi faala min hettude." Hay si goɗɗo goo arii inni min mi yoɓay huunde kaari, oya ko kawtal makko ngal ko on o jonnata, o wi'a ko on ɓuri hande. O, "Ah, kawtal an ɗo ko ɓay himo faala, ko o ɓuri handude e muuɗum. Yo hendo kanko." Ko noon si ko kafidiiɓe, ɓe kafidi jooni terenji, ɓe jogii quatre parcelles collées. Oya, yani mo bee no jogii deux parcelles e muuɗum. Ɓe ari, ɓe waɗi bornuje. Kono laawol gootol woni naatirgol ngol. Ma ko koloyru wooturu, ko ɗon ɓe ƴoogata, forage gooto. Oya yeeyi deux parcelles mum on, o anndinaali mo. Oya ari tun tawi goɗɗo no hibbi toon agrégat. E, on jaaraama ɗo, tan alaa e mon. Ko honɗum addi on ɗo? Mi, ɗo jon ɗo, ɗimmojo ma on hendini lan ɗo. E, ko honde o hendi ma ɗo? Ko hecci hanki. E, awa, mi anndaa ko honɗum mi waɗi mo. Min hay o yeetaaki lan ɗum. Awa, ɗo o min mi jaɓaali. Mi jaɓaali so hendoɗaa ɗo, nani? Jooni, ko jelu o hendinir ma? A, parcelle be ko 100 millions, ko ɗum men haldi. Mi jonnino noon mbuɗɗin. En awa. Ko watta? Jooni, ihi, jaɓu ɗo 200 millions o. Ƴettu ɗi yahata. Mi yiitoma ɗo nani? Mi faalaaka noon yahen justice, mi faalaaka yahen ka quartier, mi faalaaka goɗɗum goo. Sharia on no newni yo mi hettutu ɗum ɗo e juuɗe ma'a. Si ko faamuɗo diina kisan o inna e, "A, mi jaɓi, mi weltike. Alhamdulillah, alhamdulillah, mi perdaali, a perdaali." Ko ni woni ko haani, ko ɗum wiyetee shufa. Si o wino o kara kay ɗo, o wiya, "Ah, non, non, gasa min mi soodi lani, c'est fini." O'o. Yalli no sella ka o inna, "Ah, jooni si a hettay, ko 200 millions men halduno parcelle ji ɗiɗi. Kono jooni noon si a hettay, be ɓeydanaa mi ɗon seeɗa. A waɗay, a ɓeydana lan parcelle be million 5." Wona 210 millions. No sella. Si ɓe haldi ɓe fotti ɗum, hare no jaɓini. Si oya noon wi'i, "Mi ɓeydataa hay mbuuɗu, ko ko ittuɗaa kon, ko ɗum mi jonnitete, mi hetta kadi." Obligatoire ko yo hettu kadi koy. Obligatoire ko yo hettu. Ko yo jonnutu mo ɗum, ber ko yo itti kon, o hetta. Madama perdu wo alaa toon. Si tawi noon démarche ji waɗi toon, kaydiiji e kurkara, o financi ɗo, o waɗi plan de masse, o waɗi ɗum ɗo, o yaran mbusamo kadi fof goy ɗum, na yo perdu few. Kono noon heɓugol bénéfice ɗum alaa, ko si oya newnani mo bénéfice, o heɓa bénéfice. So o newnaali mo, o heɓataa. Tawi. Jooni noon no woodi wonɓe waɗayɓe plan fii wota ɗum laato, ta oya ɗimmojo makko on ta hettutu terenji ɗin ɗiɗi. Wonde ɓe waɗira plan on, o inna, a, tigi on, so o yiido e makko, inna, "A, mbari, mi tawi goɗɗo no hibbi agrégat ka terenji men ɗa. No wayi, kere a yeeyi?" O inna, "Non, non, mi yeeya, mi okku mo." O anndi si o okku mo, haray hettataake. Cufa alaa si tawi ko dokkal. Si ko dokkal, o rambusa on ɗum. Parce que cufa on ko ɓe rambusa on tigi, ko itti kon. O yaɗaano itta, hay wonde ko alibarka o itti. Jooni no fii o bonnu, ta oya hettu, o inna mi okku mo. Hara mo anndi nder ton, mo anndi o yeeyu mo. E, a hokku mo. Ha, ndaara le. Ha, si a yeeyuno mo, mi hettayno ɗi. Kono ɓay a hokku, alaa ko mi waawi. Ko ɗum wi'ee tahayyul, waɗugol ƴoyre plan, fii no bonnira haqqe tabutunooɗo. Dagaaki. Tayib. Wa shuf'atu fi urfil fuqaha. Ko wiyetee shufa noon telen ka mbowka karamokooɓe ɓen. Yani ɗo ko karamokooɓe ɓen wiyetee fi urfi al fuqaha, ma wiyetee fi istilahil fuqaha. Kamɓe o anndi, Arabuɓe ɓen kamɓe no ɓe wowliri ni, ɓe wi ko ɗimmutugol. maa ko bakindirgol ɗiɗi. Kono fuqahaa en kañum nano gollitiri. Taarifu shufati inda al fuqahaa'i woni istihqaaqu ash-shariki intizaa'a hissati sharikihi mimman intaqalat ilayhi bi iwadin maliyyin. On jee ɗum ɗo de. On lannda, ma huwa taarifu shufati inda al fuqaha? Lazim adda oɗo ibara. Istihqaqu ash-shariki, istihqaqu ash-shariki intizaa'a hissati sharikihi mimman intaqalat ilayhi bi iwadin mali. Hono ɗo firi e haala men kan. Istihqaq ko jojjudugol, ko foddugol, ko handugol. Ash-shariki kafidiiɗo, intizaa'a wipputugol, sortugol, ɗoofugol, hissati sharikihi, geɓal kafidiiɗo makko on, o ɓora ngal e juuɗe hombo, o sorta ngal e juuɗe hombo, mimman intaqalat ilayhi, mo ngal geɓal yahi e junngo mum. O ɓorira ɗum honno? Bi iwadin, ko coggu maliyin jawdiyankow, lonto jawdiyanko. Na o yaha tun kadi o jatta ngal de, ko yo jonnutumo coggu ko o yaytuno kon o hetta. Ko ɗum ɗo wiyete shufa. Ko yimɓe ɗo kafuduɓe huunde. Goɗɗo e maɓɓe geɓal mum ngal yeeya ngal goɗɗo. Ngal eggi, ngal yahi e junngo on. Oɗa luttuɗo mo yeeyaali no jogii haqqe hettutugol ngal ɗon geɓal eggungal yahi e junngo goɗɗo goo, kono non ko yo jonnumo lonto muɗum hara ko jawdi. Na haala welka tun kadi. O wi, "Fa ya'khudhu shafi'u," oɗo tefinotooɗo, maa ɗum oɗo abbotooɗo, o ƴetta nasiba sharikihi, geɓal kafidiiɗo makko on, alba'i, yeeyuɗo on, o hetta ngal geɓal, o ƴettira ngal, bi thamanihi, coggu maggal, alladhi, ngun coggu, istaqarra alayhi, e ngu geɓal ngal ñiiɓuno e hoore mum, aw istaqarra alayhi al aqdu fil batini, ka tawata finde nden ka wirni ton, ka haqiiqa ñiiɓi e hoore ngun coggu ɗon. Bi maana coggu haldanongu fotta ngun nder. O ƴetta ngun ɗon coggu, o jonna oya. O hetta geɓal kafidiiɗo makko on. Fa yajibu, no waɗɗi, alal mushtari, e sooduɗo on, an yusallima shiqsa, nde o jonnata feccere nden. Shiqs ko geɓal kafangal. Nde o jonnata geɓal ngal, al mashfu'a fihi, abbangal fii mum ngal, o jonna ngal ila shafi'i, faade e abbiiɗo on, faalaɗo hettugol on. O jonnira mo kono bi thamani, ko e hoore coggu, alladhi, ngun, taradaya alayhi, ngu ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe weltori, ɓe fow e hoore muɗum, fil batini, ka suuɗi ɗon, ka haqiiqa. Ko ɓe haldi, ɓe fotti wo. Si ɓe haldi, ɓe fotti, beru ko o ittuno ko yo hettu, alhamdulillahi. Yo o jonnu mo ɗum, o jonnita mo geɓal ngal. Si ɓe haldi, ɓe fotti, yo tonu mo e hoore mum, bisimilla, yo tonu mo e hoore mum, kono o jonnita mo non geɓal ngal. Si ɓe haldi, ɓe fotti ko beru coggu ngun e fereeji ko waɗi kon, ko ɗum ɗon oya jonnitata mo, yo jonnitu mo ɗum ɗon, kan kadi o jonnita mo geɓal ngal. No waɗɗii mo kanko sooduɗo on, wota o wi, o woya min ɓay mi soodi lanni, c'est fini. Lima rawa Ahmadu wal Bukhariyu, sabu ko Imam Ahmadu e Imamul Bukhari filli kon an Jabirin radiyallahu anhu, ɓe itti e Jabir, yo Allah weltano mo, anna nabiyya, wonde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, qada, o ñaawi, bi shuf'ati, abbagol ngol, hettutugol ngol, fi kulli ma lam yuqsam, kala wo jawdi kafaandi senndaaka. Fa idha waqa'atil hududu, si keeri ɗin wallinaama, wa surifati turuqu, laawi ɗin seekaama, sennditaama, fala shuf'ata, haray tefugol alaa de hannde kadi, abbagol alaa de hannde kadi. En sooduno ɗo hectare leydi, Kuriya to, enen ɗiɗo. Tawi lotisaaka. Ɓe arino ɓe lotisi jooni. Haldaama jooni, an ya ƴettu parcelle haa Sabakaari, min parcelle haa Sabakaari. Ɓe waɗi taraw, min njani hakkunde meɗen. Ɓe seekiti noon hakkunde toon, ɓe waɗi parcelle ji mo be parcelle ji mum feere. Ɓe waɗi 12 mètres wal hakkunde meɗen. Jooni noon no woodi laawol ngol 15 mètres no ɗo, ngol 15 mètres no to, an kadi telen ngo sengo to 15 mètres no, ga kadi 15 mètres no ga. Hakkunde ɗo ngal 12 mètres no hakkunde meɗen, ko parcelle ji ma ɗi no ga, parcelle ji an ɗi no ga. Fii kala en kafi loo, kono en kafaande kadi parcelle ji. Ɗo si miɗo faala, mi yeeyay mo mi faala. Idan, waqa'atil hududu wa surifatit turuq. Huunde alaa ko hannde kadi ko jogindiri en. Gooto kala e alhaali mum ton. Ɗo haala alaa. Kono jooni en soodi ɗin parcelle ji, ɗi senndaaka taw. Kono miɗo anndi min a jogii ton parcelle ji 10, ya jogii ton parcelle ji 10. Kono ko an ko telen honto, min ko telen honto, en waɗaali. Keeri waɗaaka, tarooje seekaaka, mi yeeya ɗum goɗɗo. Min am e nde tumbere ɗo, e wollo ɗo, miɗo jogii ɗo parcelle ji 10. Ɗimmojo an kadi no jogii ka parcelle ji 10. Jooni ko an ko min mi yeeyima. Oy na mi jaɓi. Jelu 10 millions ɗi fof, gooto kala million 1. Awa, alhamdulillahi. Moƴƴinan kaydiiji seeɗa, ɗuman ɗum. A waɗi ɗum, mi anndoyi. Miɗo jogii haqqe rambuusugol oya 10 millions on, mi hetta parcelle ji ɗi 20. Tayib, no waawi tawa fewndo ka mi ɗaɓɓitoyta hettutugol ɗingol e fewndo ka soodnoɗaa ɗon prix on sertino few. Jooni en sooduno ɗum, en sooduno ɗum e 2010. Sooduɗen tun min, miɗo mi yaari Amérique to, mi woniroy ton. Yeeyuɗaa ga mi anndaali. 2011 yeeyuɗaa goɗɗo. Yeeyuɗaa ɗi 10 millions. Mi artoy 2016. Mi tawi ɗi yeeyano. Min, mbari, ko honno woni? Ah, no mi yeeyino ɗum goɗɗo de. Mi ara mi yiida e makko, ha, ɗum ɗo ko huunde nde mi kafuno min e o yeeyuɗo ma ɗo, hari men senndaali. Hay mi anndaa wurin ko telen ɗa o jeyri, min ko telen ɗo mi jeyri. Jooni noon mi wakkilaaki ngeygu ngu. Sariya no newnani mi yo mi hettutu. Yalli ɗon kadi haray ko 10 millions mi jonnitata. Tawa jooni hiɗi yeeye ko fanɗi o, ko fanɗi 50 millions. Ko ɗum wasi o wii ɗo fodde ko ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe welondiri kon ka haqiiqa, ka suuɗii ton. Ɗo wonaa obligatoire yaa jaɓu mi rembourse ko ittunoɗaa kon. Ko prix fewndiiɗo on ɗon, ko on ɗon ndaarete. An kadi noon na an wallinta prix mo faalɗaa on. Jooni ko ndaarete annduɓe fii leyɗe ɗen ɗon ko honɗo prix leydi fewndo ɗon ko ɓen addete. Mokobaaɓe kummaluuɓe annduɓe fii muɗum, démarcheur, hara ko mokobaaɓe, wonaa démarcheur ɓe yette soɓe ɓen dey. Fii kala ɗum no metti heɓde démarcheur. Inama démarcheur jo mokobaajo nunɗuɗo, feewuɗo. A ɗaɓɓay no gasa haa duuɓi, no gasa hara heɓaali. Ko almi ko ɓen addete ne ɗo fewndo ndi leydi ɗo ko jeli yeeyete, o ɓeyna ko tel fewndo ko 50 millions ɗum ɗo yeeyete, ɗi parcelle ji ɗo. Haray ko ɗum mi remboursete. O wi, fa fil hadith, ari oɗo e nder oɗo hadith, no ɗon dalilun ko tindinta ala isbati shufa'ati, tabintinnangol abbagol ma hettutugol li sharik wonde kafidiɗo on, ma dama mo kafidi on yeeyi ngel mum ngel. Wa annaha, wonde ngol abbagol ɗo kadi la tajibu, waɗɗataako illa fil ardi, so wona e leydi ndin, wal aqari ma galleeji, duna gayrihima, gaayi goɗɗum goo ko wona ɗii ɗo, minal urudi, immorde e marchandise ji, wal amti'ati e piiji, wal hayawani e mummunteeji, wa nahwiha e ko nandi e mum. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo maaki, la yahillu lahu, daganaaki mo kanko kafidiiɗo on, kanko kafidaaɗo on, an yabi'a, nde o yeeyata geɓal makko ngal, hatta yu'dhina, haa o duŋina, sharikahu, kafidiiɗo makko on, bi maana o ɗaɓɓira mo o kafidi on duŋayee, miɗo faalaa yeeyugol dey min parcelle ji an ɗin ɗo. Haray a newnani lan mi yeeyu mo mi yeeyi wo, o inna hii. Ado ɗum ɗon daganaaki mo ka o yeeya. O moltagol tun o heɓa client tun o yeeya ton dagaaki. En wowli ella on. No waawi o yeeya ɗon goɗɗo tawa on ko kañum ko watta ɗon kon ko lorrata oɗa. O adda ɗon usine, o moƴƴina ɗon usine, wi tawa gada gada ne jemma ñalorma. Goɗɗo heɓata ka ɗaano. Dagaaki. Tayib. Jooni noon o wii ɗo ko honto o cufa ɗo, ngol hettutugol ɗo ko honto watte? O wii ko e leydi, maa e galleeji, maa ko yowondiri e majji, wano leɗɗe. Amma piiji egginteeɗi ɗi, sottinteeɗi, jooni innen hiɗen kafi ɗo dingira nayi. Ɗa mari 20, miɗo mari kolce 20. En hawti en waɗi dingira gooto. Tuppal ko gootal watten. Ornde nden ko ornde wootere. Aynoowo on ko gooto ƴettuɗen ko aynana en. Fayda tigi tigi on, ko enen tun anndi ko ɗiɗa jeyɗa, ko ɗiɗo mi jeyi. Kono yimɓe luttuɓen, ɓe enen tun ko nayi kaari en ɗin ni. Ɓe anndata ko oɗo jeyi ngeɗo, ko oɗo jeyi ngeɗa. Jooni noon, si mi yeeyoyi jooni, mi fotto e goɗɗo, mi, "Ah, ɗa jogii kolce 10, ko min e kaari kafi, mi jogii toon kolce 10, mi yeeyima kolce 10 an ɗi, ɗin ɗon kolce 10 an ɗi, toon kolce 10, ngaynaako on no anndi ɗi, yaw. Mi yeeye ɗi, immoɗa yaha hen, mi hendo mbuɗɗi, immoɗa yaha hen na ngaynaako on, awa, docteur dey, wo hiɓe kafrunoɗo kamɓe e oya, e Mouhammad Julde Bañan, kafrunoɗo ɗi o dingira ɗo, haray kamɓe ko maɓɓe on ɓe yeeyi lan, haray mino faala ya hollan ɗo ko maɓɓe kon mi ƴetta ɗi no mi naɓa. Ina ko ngeeɗo, e ngeeɗa, e ngeeto, nge liiƴo alaa duweɗa, e ngeeɗo, ngeeɗo, ƴettoya. Si Mouhammad Julde Bañan aroyi ni, e, ɓe waɗi ɗum noon, ari ga taw, ko an soodi, hii, no in, mi remboursé. Gasata. Fii honɗum ɗo lorra ala? O ƴettiri, o yahi, honɗum lorrata mo hannde kadi? Kanko. O anndi ɗa ka leydi, ko a sottinta, a ƴetta jooni, si a kafide goɗɗo tumbere leydi. O yeeyi ko makko kon. Goɗɗo go ari ɗon mo tawata a waawata wondude e makko. A wiyata jooni mi yi'a mi seeku tumbere an ɗo, mi rondo, mi naɓa nokku go, hara min e oɗo men wonaali kawtal ka. Si ko galle men, a darni galle, mo darni galle ɗo, yo hiɓɓondiri. On fof ko laawol gooto woni naatirgal ngal. Koye ko forage gooto, ko ɗon ƴoogoton, ko ɗon hawtuɗon, waɗɗon forage on. On ɗon so o yeeyi ko makko jooni o addoyi ɗon piyoji mbeeru. A waawata nokkude suudu ma ndu naɓa nokku go. Si ko jardin kadi ko noon jardin leɗɗe. A waawata ɓorde leɗɗe ɗen wakko ɗe naɓa ɗe aawoya ɗe nokku go. Idan ko ko waawata ko egginaade kon, ko ɗum ɗon tawata si on tigi yeeyay geɓal mum ngal, yo yeeto mo kafidi on, awa ɗo ɗum ɗo min mi faalama fewjande. Si oya noon, o tawi o mara fen ɗon moyen ko soodira, o inna jooni mi mara moyen ko mi soodira, kono jooni wallindiren, hara aroowo ɗo on, ko mi faamondirta. Ɓe fof ɓe ɗaɓɓa, haa ɓe yi'oya goɗɗo goo, ha, oɗo ɗo, si ko oɗo ari ɗo problème alaa, puisque menen, enen oɗo fof ko en gooto, enen fof ko ustaas ɓe ɓenni. Ella alaa. Kono oya tun, ta oya tun kanko tun o suɓoyo ton mo o yeeya, tawa on ɗon e oɗa ɓe nanondira, nano ko gootum ɓe fewtiri. Naam. O wi, "Fa dalla al hadithu ala annahu la yahillu lahu an yabi'a hatta ya'rida ala sharikihi." Hadis on tindini wonde daganaaki oɗo kafidaaɗo nde o yeeyata geɓal makko ngal haa o weeɓitana, ya'rida, o weeɓita ɗum ɗon ala shariki e kafidiɗo makko, o inna awa hino ɗo ko teddungal ma, ɗum ɗo ko fewjante. Min ko an kon ɗo mi faala fewjande, alhaali nangi lan. Qala Ibnul Qayyimi, oɗo karamokoojo o maaki, "Hurrima, harminaama, ala shariki, e kafidiiɗo, an yabi'a, nde o yeeyata geɓal makko ngal, hatta yu'dhina, haa o duŋino, sharikahu, kafidiiɗo makko on, o ɗaɓɓira mo duŋayee. Fa in ba'a, si tawii le o yeeyi, wa lam yu'dhinhu, o anndinaali mo, o duŋinaali mo, fa huwa ahaqqu bi, haray ko on ɗon kafidiiɗo makko ɓuri hanndude e ko yeeyaa ɗon kon. Wa in adhina, si o yeeyi, afwan, si o duŋini, fil bay'i, e ngeygu ngu o inni yeeyu, ella alaa, fewjan, mo yiɗaa o ara yeeyi ton. Wa qaala, o wi'i, la gharada li fihi, mi alaa haaju e mum, gharad, hatonjingol, besoin, mi besoin naaki e geɓal maa ngal, yeeyu no faalɗaa o. Lam yakun lahu, haray laatanaaki mo, at-talabu, ɗaɓɓitiroygol, hannde kadi hettutugol, ba'dal bay'i, ɓaawo ya yeeyi. Wa haadha, o wi'i ɗum ɗo, muqtada hukmi shar'i, ko ɗum ɗo woni ko lanndii ko ñaawoore sharia on. Wala mu'arida lahu bi wajhin, alaa wo ko falii ɗum ɗo, alaa ko sakkii ɗum ɗo, yeeso wo yeeso. Wa huwa sawabul maqtu'u bihi, ko ɗum ɗo woni ko woni ko hawrondiri kon, ko fellita, ko taƴa wonde ko pellet ko kañum ni, ko alda e sikkitade. As-sawabu al-maqtu'u bihi. Sawab, eɗen anndi ka, ko fiɗugol, ko hawrondirgol, ko ɗaɓɓa kon tigi ko kañum. Al-maqtu'u bihi, ko wi'ugol pellet, na sikki sakka. Sinnama jooni, hadha amrun maqtu'un bihi. Ɗum ɗo ko huunde nde tawata sikki sakka alaa e mum, dengete yaha yiltito alaa, taƴaama few. Intaha, ko ɗo haala Ibnu Qayyim kan lanni. Wa hadha alladhi qalahu Ibnu Qayyim, o wi ko ko Ibnu Qayyim wowli ɗo, min anna shuf'ata, wonde abbagol, tasqutu, no fukko, bi isqati sahibiha, sabu fukkugol ɗum joom mum, laha, wonande abbagol ngol, qabla al bay'i, ko adi yeeyugol, bi maana jon hettutugol ngol newni, o bonni haqqe makko on, ɓay o newni o yaha o yeeyu. Wonde ɗum ɗon haray haqqe on fukkike, o wi huwa ɗum ahadul qawlayni, ko gootel e konnguɗi ɗin ɗiɗi, fil masalati, e nder o masala ɗon. Wal qawlu thani, konngol ngola, wa huwa qawlul jumhuri, o wi ko ngol ɗon woni konngol ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, innaha, no abbagol ngol, la tasqutu bidhalika, fukkorta sabu ɗum. Wala yakunu, wonata, mujarradul idni, newnugol ngol pet, bil bay'i, fii yeeyugol, ɗum ɗon wonata mubtilan, ko bonnoojum, laha, hettitugol ngol. Wallahu a'lam. He, ɗo min mi tawtaamo ɗo few. Si woni kafidiiɗo on, o ari o yeetike mo o kafidi on, o inni, "Awa, miɗo tori ma ya newnu yo mi yeeyu ɗum ɗo, sa ala haaju e mum." O inni, "Yeeyu, mi ala haaju e mum." Oya yeeyi. Haray o waawata yiltitoyaade, o inna, "A," o woodana soodɗo, o inna, "Jooni mi rambusete, mi hetta." Ɗum alaa hannde kadi. O alaa on haqqe ɗo. Ko waɗi? O newnino. Kono no gasa, kanko ko faandiiɗo, no gasa jooni fii o newni yo oya yeeyu. Ko tanƴinagol mo o yeeyata on wonde haray na lorroowo mo o addanta mo takko ɗon. Si tawi noon o yeeyoyi lorrayɗo mo. Naam, noon ko goonga, haray mo jogii haqqe wiigol, "Hee, min mi sikkaano ko sifa o yeeyata ɗo. Hiɗa anndi min e o men gasa kawtirde." An ko waɗɗo yargol beere e moƴƴingol baaruji beere e makiiji e ɗum ɗo ko ɗum e motelji, ko ɗum woni haaju makko bimbi e kiikiiɗe. Tawa ko on yeeyata takko ka an ɗo, min mi karamokoojo, mi waɗɗo ɗo markas, waɗɗo ɗo centre ka Qur'ana hunje. O ara waɗɗo makiiru. Ah, oya, ko an newno yo mi yeeyu. Ah, ko mi newno ya yeeyu, ko wona sifa ɓee ɗo. Ɗo ko goonga makko haray, oya haqqe makko on fukkaaki. Ko waɗi lorra kan yani e hoore makko, lorra ad-darar yuzal, lorra ko ittete ɗum. Amma si tawi ko mo o yeeyoy on, o lorrata oɗa few, o ala haqqe wiigol o hetta e juuɗe oya. Sabu na ka lasili, ko neɗɗo soodi kon o jeyi. Ko ɗum lasili on. Yaltataake e ɗum ɗon si wonaa hara ko dalil goɗɗo goo. Ɗo no dalil goɗɗo goo alaa ko ittata ɗum ɗa e juuɗe makko, kanko sooduɗo on, kesum sooduɗo on, woni haqqe makko, lanni. O wi, "Wa shufatu haqqun shar'iyyu." Ko wiyetee abba kon ko haqqe shariyankoojo, yajibu ihtiramuhu, no waɗɗi teddingol ɗum. Wa yahrumu tahayyulu li isqatihi, no harmi waɗugol ƴoyre fii liɓugol ɗum itta. Li anna shufa'ata, sabu abbagol ngol, shuri'at, ɗum lawɗinaama, li daf'i darari, sabu pottingol lorra, ani shariki, gay kafidiiɗo on. Fa iza tahayyala, si tawii non oya waɗi ƴoyre, li isqatiha, fii liɓugol on haqqe ɗon, lahiqahu, hewtoyay kafidiiɗo makko on, addararu, lorra. Wa kana, haray oo ɗoo waɗɗo ɗum ɗon woni, ɗum waggol ɗum ɗon woni ta'addiyan, ko jaggutugol, ala haqqihi, e haqqe makko, almashru'i, lawɗinaaɗo, newnaaɗo. Qala al imamu Ahmadu rahimahullah, Imam Ahmadu o maaki, yo Allah o yurme mo, yurmo karamokooɓe ɓen fow, la yajuzu, dagataako, shay'un, hay huunde, min al hiyali, immorde e ƴoyreeji e janfaaji, fi ibtaliha, fi bonnugol ngol abbagol ɗo. Wala ibtali haqqi muslimin, dagaaki waggol ƴoyre fi bonnugol haqqe julɗo. Waggol ƴoyre e kalabanteyaagal e plan, fii no bonnira haqqe goɗɗo, inna, "Ah, non si mi rewi ɗo, si ko nde ƴoyre ɗo mi waɗi ɗo, mi ɗumannike ɗo tun, haray alaa ka o rewoya, o wi'a hettay haqqe makko on. Lanni, c'est tout. Dagaaki de. Yo on tigi anndu, no gasa waawa rewde ɗo fewndo ɗo ni e alhaaliiji goo, e kanalji goo, rewoya ton, e sabuuji goo, ɗuma, haa haqqe mo joganiɗa haqqe on, o ronka hettugol few. Ɗum no gasa ɗo, no gasa amkanal mumkin. Ko ɓuri newaade e ko newi kon fow ko ɗum hannde, tentini ka leydi men ɗo ka tawata, wona hay luwaaji haldaaɗi fotta yo gollitire, na ɗi wona e gollitireede. No newi, kono anndutu, o wonɗo dow ga no anndi fii ma, no reenu ma. Annda kadi o ñaawitoyto ɗum hakkunde mooɗon yawmal qiyama. Si wonaa kulol Allah, haqqeeji liɓete ɗo, ɗi ñaame, tawa hay huunde ko joom majji waawi alaa. Huunde. O anndi ko ɗum waɗi, sariya no waɗi huuwondire ɗen, wota ɗe mahe tun e hoore hoolaare. Yo ɗe mahe e hoore binndi, e hoore seede. Ko ɗum wasi, Allah wi'i en ka deftere makko, "Ya ayyuha alladhina amanu, idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu." Kono enen ko ɓuri ɗuuɗude kon, gollondire men ɗen fop ko ɗe yowi ko e hoore, ɓay hiɗen huuwondiri, ɓay hiɗen hoolondiri, ɓay na hannde fuɗɗen huuwondirde, ɓay on ko on karmo ko amen, ɓay ko on esiraaɓe amen, ɓay ko a koto an, ɓay ko en neene gooto, ɓay ko a kaawu an, ɓay ko on bappa en an, ɓay ko on baaba en an. Ko ɗum maha gollondire non haa yaltoyen e o woye min naane mi sikkinno, o woye ɗum ɗo gassa, o woye, o woye, o woye, o woye. Addoya problème. Tawa noon si yiltitaama jooni, hii, ko honno fuɗɗondirno ɗon? Ko honno haalduno fewndo ko fuɗɗondirton golludugol? No, men yewtana e fuy, ɓe addanno tun, ɓe inni yo men waɗ, yo mi won ɗo, awa haray mi gollana ɓe ɗo, on tumaati men faamondiroye, men hersindiroyta, men ɗumannoto, mi accititta lan ni, ɓe waɗna naɓay lan Angola, ɓe naɓay lan ɗo e ɗo. Ronke ñaawa on, ronka annde ko honto ƴettirta. Ko Sayyidina Umar wi ko maqatil huquq inda shurut. No hulɓini, haqqeeji yimɓe ɓen no hulɓini ɓay pellet. Wa rabbil Kaaba. Haqqeeji, haqqe neɗɗo julɗo. Si a regilaali an e makko ɗo, yaafondirɗo ma jonnutuɗaa mo, ko pellet, ko ka baraaji maaɗa rewoytee, si tawii ɗa mari baraaji, si naa ɗum ko bakkaatu makko on ƴettoytee agge e hoore maaɗa. Embere ko joganiɗaa mo kon. Kono luttirtaa nii tun. Hay gooto e mon yahataa ka yaarata ɗon jooɗoyoo ton, tawa o wi'a, "Ha, moodi, batti mi arno law." Ko ɗum wasi kaari hewtugol on tawi mi yehi. Gasata. Ma o yaaroya ene, e konto kaari woni, e o lumboyi, e ndaarane mo jogani mo hunde kaari, e o yaadi lan e hunde kaari, ɗum alaa dey. Ɗum alaa few, yawmal qiyama. Mi hul Allah de. Haqqeeji, wallahi, ɗi ko problème ji. Hiɗen wakkili dewe ɗen goy. Wallahi, ɗen wakkili dewe ɗen. Min miɗo weltori. Weltori en telen ka dewe. Juulugol, hoorugol, zakkugol, e waɗugol sadakaaji buy, e janngol Alqur'aan, e jokkereeji en ɗan buy ɗen wakkili. Kono heeɗi haqqeeji, ɓorde haqqeeji ɗin ka ɓeynguure, haa ka ɓiɓɓe, haa ka kawtal, haa ka gollideteeɓe, gollanteeɓe e gollinteeɓe. Allahu akbar. Ɗon on sunna on yaraali ton few. Ton kadi etten sunna on yaha ton nan. Tayib. O wi, qala, wa qad qala sallallahu alayhi wa sallam, gomɗii Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "La tartakibu, wota on faggito, martakabatil yahudu, ko alyahudu ɓe faggitino. Ta on waɗɗintinno ko alyahudu ɓe waɗɗintinnino." Bi maana wota on waɗu ko alyahudu ɓe waɗuno. Fatastahillu, saka dagintinnon, dattinon, tukuɗo mbiyata dattinon, yani dagintinnon. Maharimallahi, ɗi Allah harmini ɗin. Harmuɗi Allah ɗin, maana ɗi Allah harmini ɗin. Dagintinniron ɗin bi adnal hiyali, janfa hoy ƴoyre hoy ɓuri koy fanɗude. Plan hoy gokkitoy ni, waɗa haa ko wi'ano no harmitoo kon, tawa Ko feeñi kon wonde harmande kadi waɗon. Ta on waɗ ɗum, sabu na ko ɗum Alyahudu ɓe wanno. Alyahudu ɓe ɓay ɓe harminanaama ɓellere nden. Ɓe inni, "Ah, ɓay ɓellere nden no harmi jooni, wota en ñaamu ɓellere nden nani." Jooni ko ɗum watten? Taayinen ɓellere nden, hoccinen nde, waɗen nde nebban. Waɗen e pootiji yeeyen. Woɓɓe goo, ɓe harminanaaka ɓen. Coggu ngun hendoɗen ɗum ñaamen. Wonaa ɓellere ñaamuɗen. Naari ƴoyre. Ko ɓe haɗa kadi nanngol liƴƴi ɗin e asewe, ɓaawo ɓe torike Muusa wonde awa yo toro Allah, yo Allah waɗan ɓe ñallal ngal ɓe fowto, kamɓe kadi ɓe waɗa repos. Ɓe golliri wa babbi, ɓe tampi. Puisque si imposaka e maɓɓe wonde ngal ñallal ɗo gollataake, sabu wakkilaare maɓɓe nden, ɓe wakkiltaako kamɓe tun, ɓe anni yo plaisir, ɓe ina ɓe fowto, ɓe fowtana wonki maɓɓe ki. Muusa wi, "He, suɓane hoore mo ñallal, fowto ɗon. Ko golle, onon woni gollande hoore mo." Ɓe wi, "Non, ko yo Allah wi ngal ɗo na men ngol." He, awa. Muusa tori Allah, Allah ne awa asewe. Jooni noon golle maɓɓe ne ko ɓurɗude kon ko nanngugol liƴƴi yeeya. Wonoy noon ɓay Allah hoddiri jarribagol ɓe. Tawi liƴƴi ɗin koye asewe on ɗi ɓurata arde yaltita noon. Ɗon ɗi ara haa ɗi faala wiide nanngan ɗo. Si woni Allah hewti, ɗi yaha ka ɓuri luggude toon, ɓe ara ɓe ƴetta laako e maɓɓe, ɓe yaha ɓe bugo jalaaji haa e ndoliiji haa ɓe ronka. Ɓe heɓa gokkitoy ni. Asewe on ɓe ara ɓe tawa ɗum no humbino. Ko honno ɓe waɗi? Ɓe adi, waɗi kanalji, ɓe asi kanalji, ɓe waɗoya diide to, diide ndiyam haa heewi. Ko Alyahuudu na hannde fuɗɗi ƴoyre. Ɓe waɗa kanal, si woni asewe on, ɗi ara, ɗi humba, ɗi ɗumanno, ɗi fija, ɗi man tun ɗi naatoya ka kanal, ɗi yaha, ɗi yahoya ka diidere to, tun ɓe ara ɓe, e asewe on ɓe ara ɓe udda ga, ɓe sesi ɗi on ma, ɗi artay. Kono ɗi ɗumanno, si oori ɗi naatoyi ka diidere tun ɓe ara ɓe baara ɗo. Anndi koye asewe ɓe baari? Kono wo ɓe nanngaali ɗi. Sey ɗi ka nder ndiyan to taw. Si woni ala on, ɓe addoya noon debeeje maɓɓe ɓe suuta. Ko honde ɓe nanngi ɗi? Ko e asewe on, ko ñande ɓe uddi laawol kadi rewi ɗo, rewata ɗon. Kono ñande ɓe nanngi ɗi. Kono anndi ko ƴoyre, ko kala bantoyagal. O wi Nelaaɗo maaki wota on waɗ ɗum. Buyno waɗde ƴoyreeji kala bantoyagal fii ko harmunoo yo dago. Exemple ji mum no ɗuuɗi. En alaa naatugo ɗin détail ji. Wa min al hiyali allati tuf'alu li isqati shufa, woyno jeyaa e ƴoyreeji wonaaɗe waɗeede fii liɓugol on, o abbagol ɗo, an yudhira, nde on tigi ɓanginta kanko yeeyuɗo on, o feññina, o wa'inkinna, annahu wonde kanko wahaba, o okkitir nasibahu geɓal makko li akhara wonande oya. O faamina o okku mo. Wa huwa fil haqiqati, kanko le kadi, ka tigi tigi, kadi ba'ahu alayhi, o yeeyu mo geɓal ngal. O okka few. Kono o yeeto mo jooni, he, kawtal an ɗo si ari landike ma fii ɗum, a innay mi okke. Parce que so a inni mi yeeye tun, sariya no inni ko yo jonnite, yo remboursé. Awa o hetta. Anndi noon wan leydi wan ɗo wela heɓude. Mi on noon ko an anndi. Min ɗo, min ɗo. Awa. Kawtal makko ara, ko ɗum o okkan. Allah gila. Mo den. Ɓay kono o okku, alaa ko mi waawi. Ɗum ɗo ko ƴoyre. Wa min al hiyali, no fayin no jeyaa e ƴoyreeji ɗi isqati shufaati, wonaa ɗe goltirteɗe fii liɓugol ngol hetutugol ɗo, an yarfa thamana, nde o townata coggu ngun fi zahiri ka feeñi ɗon, hatta la yatamakkana, haa hara ne waawata heɓindetaako ashariku kafidiiɗo on min daf'ihi e jonnugol ngun coggu. Jooni o inna mo, mi yeeyima ɗo 100 millions. Kono ɗa anndi kawtal an si anndi, sharia on no newnani mo yo remboursé 100 millions on, o hetta tumberne. Jooni noon ko watta fiya yo tumberne luttu, innu ko 300 millions sooduɗa. O yaalande mo, ene ko o hendinima ɗo, o hendini lan. Min noon o yeyataake lan, ko menen le kafi ɗo. D'accord. Ko jeeɗo hendinima, ɓe mi remboursé mi hetta. Ko jeeɗo hendinima, o ɗo, o fusan hoore nden, ko 300 millions. 300 millions? An ko a feetuɗo. A soodani tumbere 300 millions. Hi, min ko ɗum ko janfila, min mi annda, menen ko Angola men wonno ari, mbuuɗi no woodi ton, ha. Min ari ɗo tun, ɓe ɗumanni ɗo, min mi wowta Conakry ɗo, mi annda ɗo. Awa ɗo, alaa ko mi waawi, ɓay mi waawataama rambusude ɗum no jooni, awa gasi kono moodi en. Allahu akbar. Ƴoyre. Sharia no anndi ƴoyreeji men ɗi de. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiya, oɗo karamokoojo o maaki, "Wa ma wujida min at-tasarrufati", ko heɓaa kon, ko yi'aa kon immorde e waɗa ittaaji ɗin, li ajli ihtiyali fii ƴoyreeji, ala isqati shufati fii liɓugol ngol abbagol ɗo, ngol hettutugol, fa huwa batil, ɗum haray ko meere. Haray ko yo oya, yo eto haa o tefa, o annda moƴƴi. So o anndoy ko 100 millions o yayeeyi mo, ko yo jonnu mo 100 millions o inna tami yiituma ɗo aduna. Ƴoyre ko ɓe wanno kon fof boni. O wi kala ka ƴoyre waɗa haa haqqe goɗɗo bonna, si nden ƴoyre anndaama ko nde bonde. Kadi manière no on tigi waɗirno ɗen golle ɗe o waɗi ɗum tasarruf on, ɗen golle ɗe o waɗi ɗon haa fii bonnugol haqqe oya on, ɗen golle ɗen ko meere ɗe kontataake few. Kala plan mo goɗɗo joui fii hendagol haqqe goɗɗo, bonna haqqe goɗɗo, on plan ɗon ko meereejo, ko fussijo, o kontataake, ko zéro. Hatta haqqe oya on tabitana mo. Naam, o wi, "Wala tughayyaru al-haqa'iqu", tigi tigiiji ɗin waylataake, aw, "Wala tughayyaru haqa'iqul uqudi", tigi tigi findeeji ɗin waylorta, bi taghayyuril ibarati, fii waylugol konnguɗi. Fii a sansi konnguɗi ɗin, a wi, yani ko ngeygu wonno, a wi ko dokkal, maa ko luɓal, maa ko ɗum ɗo, ɗum sansata haqiiqa on. No ɓay ko ɓe wiyata kon, o wi, "Taghyirul asma'i la yadullu ala taghyiri dhawat." Fii sansugol inɗe ɗen, ɗum hollata haqiiqa huunde nden sansike. Jooni riba, woɓɓe goo ko honno woni waɗde ɓay ɓe anndi si wi'annama riba. Sa a nawi jooni ɗo mbuuɗi ma e banque ɓe ni, "A, min waɗante riba huunde kaari." Ee, riba, ñamminanmi riba. Ɓe ni jooni ko ɓe sansu ɓe, min waɗante intérêt. Sansugol innde nden acca wi'ugol riba, inna jooni intérêt. Ɗum ɗon sansata alhaali on, daginta ɓay pratique on, haqiiqa on tigi tigi ko riba woni nder ton, golle ɗen ko riba. Fii a sansi a inni ko intérêt, ɗum ɗon sansata haqiiqa on. No ay jooni sa nanngoyi, sa yi'i buutoori, a aynike buutoori, a inni hino ñaariiru, ñaariiru. Buutoori wontira ɗum ñaariiru. Awa ko noon woni ka hiyaluuji. Intaha haala Cheikhul Islam Ibn Taymiya kanko ɗo haali. Wa mawdu'u shuf'ati, o wi, toɓɓere ngol hettutugol ɗo, huwal ardu, ko leydi ndin, allati ndin, lam tajri, ndi dogaali, qismatuha, lam tajri, dogaali, qismatuha, senndugol ndi ngol. Wa yatba'uha, no jokka leydi ndin, ma fiha, ko woni ka leydi, min ghirasin, immorde e awru, ko aawa, leɗɗe, wa bina'in, e maadiiji, ko maha e hoore leydi ndin. Fa in jarat qismatul ardi, si tawi non dogi senndugol leydi ndin, lakin kono baqiya heddike, marafiqu mushtarakatun, marafiqu mushtarakatun, e gollitirteeɗi kafaaɗi. Marafiq ko jam'u mirfaq, ma ɗum marfaq. Marfaq ko ko utilisete, ko gollitirte. A anndi ɗum woni ndu soɓɓundu junngo ɗo, ɓay ndu gollitire fii fowtagol ni, ko marfaq ndu wiyete, mirfaq. Jooni noon ko wiyete marafiq, piiji no woodi e nder ka galle, no woodi piiji gollitirteeɗi, wano hurgooji ɗin, ko mirfaq wiyete. Koloyru ndun, ko mirfaq wiyete. Laawol ngol, ko mirfaq wiyete. Garage on, ko mirfaq wiyete. E si tawi, e honno wiyete, bafaaru no waɗa, ma angaaru, ɗum ko mirfaq wiyete. Kala piiji waɗaaɗi ka gollitire, e ɗumaaji daalje ko watte kon ka jooɗe, ko mirfaq wiyete. No fof ko mirfaq. Jooni noon, si tawi no toon ɗin ɗon gollitirteeɗi kafaaɗi hakkunde maɓɓe, ɓe senndi, kono no woodi ko ɓe kafi haa jooni, laawol ngol ɓe kafi ngol haa jooni, ko nokku ngootu ɓe rewata ɓe naata. Ɓe aray haa ɓe hewta ɗo, si oya uddita naatira ɗa, oya kadi uddita naatira ɗo. Kono laawol ngol ko kafaangol. Fii kala ɓe senndi, kono haa jooni si oya yeeyay ko be oya annda. O wi, lakin kono baqiya heddi ka marafiqu naftorteeɗi mushtarakatun kafidaaɗi baynal jiran hakkunde hoddiɓe ɓen, kat tariqi wano laawol, wal maa'i e ndiyam, wa nahwi dhalika ko nandi e ɗum ɗo, fa shufatu baqiyatun, haray hettutugol ngol no heddi haa jooni. Fi asahi qawlay ulama, ko ɓuri selde ko e konngol ɗiɗi karamakooɓe ɓen. Li mafhumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu faamugol faamaamuye wonɗo e nder maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka o maaki, fa idha waqa'atil hududu, si keeri ɗin yani, wa surifati turuqu, laawi ɗin feccaama, firlitaama, fala shuf'ata, haray hettutugol alaa. Id tawde mafhumuhu ko faametee ɗon kon faamaamuye e ɓaawoojo on, wiyete mafhumul mukhalafa, annahu ko wonde ko haani kon, idha waqa'atil hududu, si keeri ɗin wallinaama, lelnaama, kono walam tusarrafi turuqu, laawi ɗin seekaaka, senndaa, anna shufata baqiyatun, wonde hettutugol ngol no tabiti, no heddi. O wi si, ay, fa idha, si keeri ɗin waɗaama, laawi ɗin feccaama, senndaama, haray hettutugol alaa. Ko faameten ɗon, si ɗum ɗon waɗaali, haray hettutugol ngol no tabiti ka. Qala Ibnul Qayyim, oo ɗoo karamokoojo maaki, wa huwa asahhul aqwali, ko ɗum ɗoo ɓuri sellude e konnguɗi ɗin, fi shufatil jiwari, fii abbagol kawtal. Wa madhabu ahlil Basrati, laawol yimɓe Basra ɓen, wa ahadul wajhayni, wa madhabu ahlil Basrati, ko ɗum ɗoo kadi woni laawol yimɓe Basra ɓen. Wa ahadul wajhayni, ko ɗum ɗoo kadi ko gooto e geese ɗen ɗiɗi, fi madhabi Ahmada, e laawol Imam Ahmad, wa ikhtiyaaru sheykhi, ko ɗum woni suɓande kadi sheykhuujo on, hombo? Si Ibnu Qayyim inni ash-sheykhu, qala ash-sheykhu, ma qala sheykhi. Hara ko Ibnu Taymiya o faandi. Mumtaz, Allah yubarik fik. O wi ko ɗum ɗo Ibnu Taymiya suɓi. Bi maana, si tawi woni ɓe senditi goɗɗum no lutti ko ɓe kafidi, ko sendaaka, si goɗɗo e maɓɓe yeeyi ko ɓe sendi kon, o duŋinaaki oya, oya no waawi hettutugol ɗum e junngo sooduɗo on, ɓay no woodi ko ɓe kafidi ɓe senndaali. O wi ko ɗum ɗo ɓuri sellude e konngudi karamokooɓe. No woodi wiɓe noon si tawi tun ɓe sendi goɗɗum e mum, hay si no woodi ko ɓe kafi, si goɗɗo e maɓɓe yeeyi, oya hettata. O wi kono ko ngol ɗa konngol ɓuri sellude e konngudi karamokooɓe ɓen, ko ɗum woni laawol yimɓe Basra ɓen, ko ɗum woni laawol e konngol goo e laawol Imam Ahmad ngol. Intaha, haala makkan ko ɗo haali. Wa qala Cheikhu Taqiyuddini, oo ɗo karamokoojo maaki, hombo? Ibnu Taymiya fay, Cheikhul Islam. O maaki, tathbutu shuf'atul jiwar, no tabita hettutugol kawtal, abbagol kawtal, ma'a sharikati, wondude e kafu, fi haqqin, ɗum ɗo ko haqqe, min huquqil milki, immorde e haqqeeji jeyal, min tariqin, woni ko laawol, wa ma'in, e ndiyan, wa nahwi dhalika, ko nandi e muɗum. Bi maana, kawtidiiɓe. Abbagol ngol no tabitana goɗɗo e maɓɓe, si tawii hiɓe kafi e haqqe jeyal e nder haqqeeji jeyal ngal. Haqqe o haqqe mo ɓe kafi ton. Fii kala ɗiya haqqeeji ɓe serndi, kono no woni ton haqqe mo ɓe kafi. Wano o wiino, e ndiyan, maa laawol, e ko nandi e mum, haray si goɗɗo e maɓɓe yeeyi geɓal muɗum anndinaali oya, haray mo jogii haqqe hettugol. Nassa alayhi Ahmad, Imam Ahmadu waɗi ƴiyal e ɗum ɗo. Waktarahu Ibnu Aqilin, e taalibaajo moolanaaɗo e nder Hanafiyanko, e Hambaliyankooɓe ɓe wiyeteeɗo Ibnu Aqil, o suɓike ɗum ɗo, wa Abu Hamid, e Abu Hamid, wa gayru, e woɓɓe goo, jeyaaɓe kummaluɓe ka madhab Imam Ahmad ɓe. Wa qala al-Harithiyu, oɗo Harisi wi, oɗo kadi koye kummaluɓe maɓɓe jeya, hadha alladhi yata'ayyanu al-masiru ilayhi, o wi ko ɗum ɗo toɗɗi wattingol e mum, yani ko ɗum ɗo toɗɗi yahugol e muɗum. Wa fihi, no e ɗum ɗo, ngol konngol ɗo, jam'un, mooɓindirgol, baynal ahadith, hakkunde hadisaaji ɗi fof gollitira ɗi. Wa dhalika, waɗi noon, annal jiwara, wonde kawtigal, koddigal, la yakunu, ɗum wonata, muqtadiyan, kañum tun hino ñaawa, li shuf'ati, fii hettutugol. Illa ma'a ittihadi tariqi wa nahwihi, si wona hara ko kafu wondude e kafudugol laawol, hawtugol laawol ma ko nandi e laawol wano ndiyan. Li anna shar'iyata shuf'ati, sabu lawɗinegol ngol hettutugol ɗo ko waɗira li daf'i darari, ko sabu duñugol lorra. Wa dararu, lorra kan, innama yahsulu, andu ko ɗum heɓorta, fil aglabi, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ma al mukhalatati, ko wondude e jillondirgol, fi shay'il mamluki, e huunde jeyaande nden, aw fi tariqi, ma hara ko e laawol, wa nahwihi, e ko nandi e muɗum. Wa intaha, ko ɗo haala makko kan hatti. Bi maana, o wi, ko fii honɗum inna yo on tigi rambuso o hetta? Ko fii pottingol lorra ka. O wi ko heewi kon lorra kan ari hakkunde yimɓe ɓen, o goɗɗo lorri o yawo, tawa o no metti fii no ittira lorra kan, si tawi ko e huunde kafaande, jillondiraande mo bee gollitiray, ko si ko ɗon ɓe kafi. Si tawi jooni woni galleeji maɓɓe no bakondiri, kono dambugal oya ngal no to, dambugal oya ngal no to. Laawol ka o rewata o naata ɗon, wonaa laawol ka oɗo rewata naata, wonaa ngol laawol ɗon oɗo rewata naata. Ɓee ɗo, ko honno ɓe jillondiri? Wonaa no, mo bee no jogii forage muɗum. Ɓe kafa, ɓe waɗi forage hakkunde maɓɓe. Ɓee ɗo, si na hara oya noddu oya fii hiraande, ma o nawno oya yo ndaari mo. Mo bee no jokki haaju. No waawi wonde lewru lebbi ɗiɗi hara gooto anndaa ko oya jokki. Idan ɗon lorra alaa. Kono si tawi tun ɓe kafi laawol, ko nokku ngootu ɓe naatirta. Maa ko ɓe kafu, ɓe waɗi forage on, ɓe senndaali, ko mo bee arata ɗumanno. Ɗo, kamɓe wannooɓe kafunooɓe waɗi ɗum ɗon, hiɓe, no gasa ɓe faamondira. Kono no gasa si tawi goɗɗo e maɓɓe yeeyi nokkuure mum nde goɗɗo aroyi ɗon, tawi ɓe fof ko nokku ngootu ɓe ƴoogata, no gasa ka sonko aroyi. Naam. O wi, "Wa shuf'atu", abbaagu ngun, "innama tasbutu", anndu ko ngu tabitirta, "bil mutalabati biha", ko ɗaɓɓirgol ngu, ko lannditagol ngu. Managol hettugol haqqe ɗo, tabitani on tigi wo si o lanndike. Wonaa yo jooɗo tun, miɗa jooɗo e naawa, si tawi ɗo ɓay on yeeyi min, hara haaju an alaa. Ko yo lanndo o ɗaɓɓa ɗum ɗon, fawra ilmihi bil bay'i, dès que no o anndiri won ɗimmo makko yeeyi, o réclama kisan. Fa in lam yatlubha waqta ilmihi bil bay'i, si o lanndaaki hettutugol ngol rambuusa, fewndo ka o anndi wonde oya yeeyi ɗon tun, saqatat, haray haqqe makko on fii hettutugol ngol yani. Fa in lam ya'lam bil bay'i, si tawi non o anndaali ngeygu ngu, o anndaali ɗimmo makko on yeeyi, fa huwa ala shuf'ati, haray mo heddi e abbagol makko ngol, haqqe on no luttani mo ɗon. Haa ñande o anndi. Walaw mada iddatu sinina, hay si feƴƴino nduuɓi buy, bi ɗimmojo makko on yeeyi, ɓay tun o annda. Ñande o anndi wo, ko nden ñande o ɗaɓɓata, o lanndoto oya sooduɗon wonde ɗum ɗo mi rambusete, mi hetta. Wiɗen noon si tawi prix on ɓeydike, o rambusay prix fewndi ɗon on. Ko faala en wiide ɗo, si tawi a kafidi e goɗɗo leydi, ma ɗum galle, ma ɗum jardin, o yeeyi geɓal makko ngal. A anndi o yeeyi, a lannditaaki sooduɗo on fii ya hettutu, rambusaama ko o itti kon, hettita, a fanki ɗon. Haa neeɓi, neeɓoy, neeɓoy, neeɓoy. A lanndoyke no inni, a ndaara rowani, a sooduno ɗo, miɗo anndunoo goy, kono mi innaano mi rambusete, a waari miɗo fanki, miɗo habbi. Mo waawi wiide ma ɗon, a habbike ɗo jooni, a habbike ko a hettata? Ko hayno wowla law. Na hiɗa annduno? Hii. A accii noon haa fewndo ɗo jooni noon leydi ndin ɓeydike prix ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗi. O alaa haqqe arande, kanko boni haqqe makko on. Amma si hari o annda, ko fewndo o anndi o. Qala Ibnu Hubayrata, oɗo Ibnu Hubayra o wii, o jogi deftere wiyetee Al Ijma. Kummaluujo ni kadi jeyaaɗo e karamokooɓe ka madhab Hanbali. O wi ittafaqu, ɓe fotti. Ko on noon deftere makko nden, ko wiyata ittafaqu ma ajma'u, ɗum tun ƴettataake. Mo jogii faljereeji buy ka o wiyata ittafaqu hara ikhtalafu. Ma o wiya ajma'u hara ɓe waɗaali ijma. O wi ittafaqu, ɓe fotti ala annahu, wonde ko haani anndugol kon, ida kana, si tawi woni, abbotooɗo on, ghaiban, o alaa ɗon, himo wirni fewndo ko yeeyete, o anndaali. Falahu, no woodani mo, idha qadima, si o arti, al mutalabatu, ɗaɓɓugol, bi shuf'ati, abbagol ngol. Si tawi kafidiiɗo on hari o alaa ɗon, mo o kafidi on yeeyi geɓal mum ngal e ɓaawo makko, hiɓe fottani wonde si o anndaa ɗum, o aroyi, o anndi, mo jogii haqqe lannditagol, hetta. Ɗum ko e haqqeeji makko ɗin jeyaa. Taban ko mi inni ɗo kon Ibnu Hubayra, wonaa anndu makko ko wowli kon fow. Kono ko e goɗɗi goo. Yani wota yi'oy tun wonde o wi'a ittafaqu ma ajma'u inna 100%. Kono ko anta ɗum ko yimɓe toowɓe alluuje ɓen na enen o. Wa tathbutu shuf'atu, o wi abbagol ngol no tabitana lishuraka'i wonande kafidiiɓe ala qadri milkihim e embere jeyal maɓɓe ngal. Li annahu sabu ɗum ɗo haqqun ko haqqe yustafadu himo naftore bi sababi milki sabu jeyal. Fa kanat on tumati ɗum ɗo woni haray ala qadri al amlaki embere jeye ɗen. Fa in tanazala anha ahadu shuraka'i, si tawi goɗɗo e kafidiiɓe ɓen o muññike, o cippitike, akhadha al akharu al kulla, haray oya ƴettay fow. Aw taraka al kulla, ma o terto few. Li anna fi akhdhi al ba'di, sabu nano e ƴettoygol yoga, acca yoga, idraran lorra bil mushtari sooduɗo on. Wa dararu, lorra kan la yuzalu ittitake bi darari lorra goo. E misal jooni no waawi hara ko en tato kafi ɗo loo. Ma jooni wiyen ko en nayo kafi loo on. Mo bee no jogii parcelle ji jowi. Jooni noon, goɗɗo e meɗen yeeya kum parcelle ji mum ɗin jowi hara anndinaaɗo ɓeya tato luttuɓe. Jooni haray ɓee ɗoo tato luttuɓe no jogii haqqe, hiɓe fota ter e o haqqe ɗo rambuusugol sooduɗo janano on hetta ɗin parcelle ji jowi. Si tawi goɗɗo e maɓɓe inni, "Min haccitande an alaa, mi alaa, naata e ɗum ɗin problème ji," terte mo ɗon. Ɓeya luttuɓe ɗiɗo no jogii haqqe wiigol rambuusay oya hetta ɗi fow. Si tawi ɗiɗo ɓen kadi inni, "Menen haccitande men alaa, no warri wo," gooto on si o wakkilay ko opposant, imo jogii haqqe rambuusugol oya hetta parcelle ji ɗin fow. Ko honno woni haana? Ko o wiigol jooni ɗin parcelle ji jowi, o inna oya, "Mi rambuusete parcelle ji tati. Mi hetta ɗin ɗon ɗiya ɗiɗi jogo ton." Ko imma o rambuusa fop, o hetta fow, ma o terto fes. Ko waɗi o rambuusugol oya parcelle ji tati, o hetta ɗin ɗon, luttana oya parcelle ji ɗin, no waawi lorra mo. No waawi oya ko faalno ko parcelle, ko cinq parcelle koole. Projet makko on ko ɗum ɗon o faala. Jooni so o kuppanii mo seeɗa, o accidi mo e seeɗa, haray o lorrii mo. Jooni kanko ko o faala ko ittugol lorra makko kan kanko. Na yo ittir lorra makko, lorra yanu kay hoore makko kan lorrugol oya. Ko ɗum ɓe ad-darar la yuzalu bid-darar. Lorra ittirtaake lorra. En faami ɗum ɗo? Allah dandu en lorrude e lorreede. Allah waɗu en nunɗuɓe, moƴƴuɓe, feewuɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. E société ji communication ɗin, e ɓe jogii ƴoyreeji mo naɗi no ɓe nangira neɗɗo. Ko ɓe wiyata kon ko suyna luubo. Ɗon anndi ɗum, ko suyna luubo, ko nagge wonange hirseede, tawi hinge jalli, nge humaaka fii hendagol nge huma nge, ko be waɗa lanɗan ka junngo, mettinange, nge tawa no lewñi non, tawa ya bambi ɓoggol ngol ɓaawo ga, on tumaati wi'a ɓoggol ngol rap ka galaaɗi. Ha, a yaata ɗo hannde kadi. Ko ɗum ɓe woni e waɗde o bonus. No dagi, woosi no dagi, bonus no dagi, ella alaa e muɗum. Ko dokkal fiya soodu buy. Nan. Bon, miɗo lanndo si ñaawoore sadaka yiitaade, maa ko bolondaa wi'ata hino waɗde sadaka, ɗum ɓantaama. Ɓeeɗo lanndi o ko sadaka hiitaaɗo. Si tawi no dagi ittirgo sadaka fii goɗɗo hiitike no, he, mi yii ka haɓɓaɗaa, ma mi yiɗa uno, ma mi yii ɗum ɗo e ɗum ɗo, Ko wowi kon si mi yi'i ɗum, haray kono ma ɗumanno tun, he, hitaande hikka nden, zawiyaare nden ko ga ardi. He, ko hitaande perdi. Haray noon ko yo on waɗu huunde kaare noon joomiraaɓe jawle ɓen. Ma ara tun inna on tigi, ha, mi hollaama wonde ɗa waɗi ngaari ɓaleeri sadaka. Si naa ɗum, ɗum haray ko perdi dow noon. Dagaaki ittirgo sadaka fii ɗi peeji, samakalaaji, puyndanji. Yimɓe ɓen no foti no, hara no fini seeɗa. Koyɗol, ene ko neɗɗo yiyata koyɗol kon fof ko goonga. Goɗɗo ara innama miɗo holla. Mi hollaama. Hombo holluma? En anndaa ko seytaane holli mo. En anndaa ko hombo holli mo. O wi tun kanko mo holla. E yo holli en ko hombo holli mo. Sinaa ɗum, ko o holli en kon, wota en jaɓu ɗum few nani. O wi ma ko bolonda wi'ata hino waɗde sadaka fii ɓantal hoɗo ngon ko sirku ka ko bid'a. Ani hoɗo ngon sadakaaji wona ɗe waɗiri ɗin fewndo ɗo, ka koɗooli fii ɗaɓɓugol ɓantal koɗooli ɗin, no jillondiri ko tawata sharia on no newni e ko sharia on newna. Sharia on no newni si a faalaama goɗɗum, yo Allah huntane haaju ma e huunde, yo Allah okkor nden huunde ma ya huli. A tanƴinike goɗɗum yanay e ma. Ɗa hulta ɗum yanay e ma, a wata dandude hoore ma an. Ko Allah wama dandude. No newna ka waɗa sadaka, toroɗa Allah, yo Allah okkore ko ko faalɗa, yo dande kadi ko ko hulɗa. No newna a ɓattorgol Allah, dewal ngal Allah yamirma. Woni ko sadaka waɗɗa ñamminɗa miskinɓe ɓen, woni a hooru, woni a juulu darɗe ɗiɗi, woni e yaw waɗɗa umra. Noone wo dewe ko yamira kon, sa waɗi no ma janngo Alqur'aana, toriɗa noon Allah battane muɗum, ella o ala e muɗum. Ko honto ella on woni? Ko waɗugol toon jiidaraakuuji jillindira. En janngay ɗum ɗo laabi haa capanɗe, haa sabakaari. Awa, si en hirsii ɗo, awa, nagge ngen aray, e hoore nagge ngen ko yo iro e nokku kaari. Awa, ƴiiƴan nan ko yo naɓe nokku kaari. Awa, ko yo senndire ni, yo senndire ni, waɗa toon. Awa, inna ko bee ɗum ɗo warre ni, ko bee ɗum ɗo warre ni, ɓay ko teewu sadaka. Fii ɓantal ko bee ɗum ɗa naɓeɗa, ko bee ɗum ɗo waɗee ɗo, ko bee ɗum watte ɗum ɗo dagaaki few. Jooni noon, ɗiin sadakaaji no fayda woni mode. Mi torike Allah yo Allah faamin en sunna Nelaaɗo on faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. Mi yiyaani. Khasun ala sharikain. Khas daiman yataadda bi ba. Ɓay ko arabu winduɗa, a winduɗo on yetuma ellaaji ɗin. Khasun bi sharikain. Na khasun ala. Fakat am yaummu ala man baa al buq'ata aw sil'ata, ani bihi hal yajibu ala sharikaini an yasta'dhinu ala man baahuma. Baahuma, aynu on a tokkindira e haa on e miim on, fof ko tokkindirtee ɗum. Baahuma. Nawa baa, waɗa ga huma. Kalima gooto jooni waɗi, woni tokkindiraade. No manki seeɗa laaɓugol ngol. Jooni o faandi ɗo, no, ber ko mi faami kon, ngol lanndagol duŋayee, ƴettugol autorisation e juuɗe kafidiiɗo on. Si tawii faalaama yeeyugol geɓal mum ngal kañum. O wi'i ɗum ɗo no ko hertori ko kafidiiɓe tun, kaa ɗum ɗo no huuɓiti kala yeeyuɗo tummbere leydi maa yeeyuɗo marchandise. En wi'i marchandise tawaaka. Si tawii jooni wi'en en kafiiɗo en soodi conteneur, conteneur paɗe Chine o ari, a jogii feccere, a jogii feccere. En soodee mo jooni 40 000 dollars. An 20 000, min 20 000. So ari, no sella min, ka mi inna goɗɗo jooni min geɓal an ngal, on 20 000 an, fii kala, senndaaka taw inna an, Ino ko maa kon tulde paɗɗen ko duusenji haa 100 haa saaba kaari, min kadi ko an kon no ɗo. No sella ka mi yeeya o ɗo geɓal nga min haa conteneur amen no arde. Ko paɗe woni toon. Donc conteneur on no nder toon beru 40 000 dollars. Min e kaarijo mo bee no jogii feccere. Jooni noon mi yeeyiima min feccere an nde. On 20 000 dollars, mi yeeyiima 25 000 dollars. So ari, si conteneur ari on cippini, an e kaari on senndoyay toon. Ɗo no sella. Naa bee mi lanndoo mo, ko mi kafidi on. Ko waɗi lorra alaa, wi'ɗen ko senndetee mo bee ƴetta kummu yaha kon, lorra alaa, ko ko tawata ko ɗon wonduɗon. A ittataa mo, o ittataa ma. A mooɓataa ko maa kun yaha, o mooɓataa ko maa kun o yaha. Ko ɗon shufa on woni. Naam. في المدارس وغيرها حتى أصبحت البنت الكاملة تلبس سراويل من بيت والديها إلى المدرسة بدون أي منكر، فما الحل؟ أو نتركه هكذا، أو نقول لا نستطيع، هذا ضروري، والإسلام ليس بضيق، لديه حلول كثير، ثم يأتي الضروري، لكن لا نتوكل على الضروري بدون أي مقاومة، يجوز ضروري. أنت حكمت. A ñaawi e gayni. No landa. لكن لا نتوكل على الضروري. أليس هذا حكما؟ بل هو حكم. O wii ɗo o jooni wo no annda istifsar, landagol. Sa wii landagol, a wii hino annda. Ko ara a bonni. O wii, ara wela wolde koy. Mais on tigi o janngo moƴƴi. O wii no annda wonde jiwɓe ɓen jooni hiɓe e waɗde sport ka lekkolji e ko wonaa ka lekkolji. Haa jooni woni jiwo timmuɗo, on kaamila ɗo ko faandi ɗo woni ko baaliga, jiwo hellifaaɗo. Hellifaaɗo wiyata a kaamila, enen no wiya jooni jiwo timmuɗo, kono on timmugol ɗon ka arabu na wiyete kaamila. Kaamil ko ko eta haa timmi, ma mesure haa timmi. Ɗa ko baaliga, hellifaaɗo. Haa jooni jiwo hellifaaɗo woni jooni no ɓorno pantalon ma tuuba ka suudu mawɓe makko ɓen, o yaha ka lekkol, wo biduni ayyi munkari, wo hara na biduni ayyi munkari, wo hara ko alda e bone. O woye? Ko wondi e bone kam? Ko alda biduni ayyi inkar. Biduni ayyi inkar. Hara goɗɗo wiyata ɗum ɗo moƴƴa. Yani gooto wo contestata. O wi ko famal hal, ko honɗum non woni solution on? O wi aw natruku hakaza, ka en tertoray ni, wa naqulu inna la nastati, en mara feere, hada daruri, ɗum ɗo jooni ko obligatoire. Wal islam laysa bi diqin ladayhi hulul kathir. Wo l'islam na ko ɓitti. L'islam no mari solution ji. Summa yati daruri, on tuma ɗum ara obligatoire on. O wi lakin kono, la natawakkalu ala daruri, en yowata ko e wiigol ko obligatoire. Biduni ayyi muqawamatin, ko alda e gertagol hay seeɗa. Yajuzu, yujawwizu daruri, tawa ɗum ɗon ko sen yangike, en ettike ha ɗum ɗon daginana en non wiigol jooni a en mara feere. O woli ko landiɗa ko. Almuhimmu ɗum ɗo en andi ko huunde, no wiiri noon, ko huunde andande fewndo ɗo. Jiwɓe ɓen, ɓe obligé ɓe jooni ka lekkolji, yo ɓe waɗ sport. Ɗum kadi, ko be ɓe ɓorno e teniiji ko worɓe ɓornotoo kon, mayooji e dolokun, no anndirɗen noon, Barça ma Real Madrid ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ta enɗi ɗin no funti ga, dote ɗen no ga, buse ɗen no ga, piiji ɗin fof, ko beru wo ko hippuɗa gite, ko beru ɗum ɗon ko surri. Ɗon kadi tawa wonde ko sukaaɓe e jiwɓe no juudude. Hirbondira, piitoyo, no anndi ɗon non. Honno watte? Ɗum ɗo en anndi na en fankugol ni tun. Kono non a waawata an a jeya lekkol. A jeya ɓen jiwɓe wonɓe e juude. A waawata, na an woni autorité on. A waawataa yaade inna, "Hey, ɗum wattaa ɗo." Ɓe innay mawɓe on feeti. Ko honno naadi on ɗum? Ko onon jeyi o lekkol? Inna naami. Ko jiwɓe mon ni? Na jiwɓe an. Ko onon laamiiɗo? Ko onon woni ka liigi? Na men on ka liigi. Ko onon chef quartier o? Na men. Ko fii on, ko onon woni ɗum? A, ko mi mawɗo tun jeyaaɗo ɗo. Ɗum ɗo welaa lan. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu l-iman." Si tawi noon ko ɓiɗɗo ma, ɗa waawi yaade inna ɗon, min ɓiɗɗo an on o jouata ɗo ballon few. E ma ɓe inna o yalta e ma négocier toon, ɗum ɗon ya jogii haqqe. Ma ko lekkol ma, ko an woni membre fondateur on. Ɗo jiwo jouata ɗo, mi newna. Ma ko an woni directeur DG on, directeur général on. Almuhim, ma ko an woni laamiiɗo ɗon on ka quartier. Min ka quartier an ɗo, jiwɓe jouata ɗo. Ma ko an woni ka DCE, donc menen ka commune amen ɗo, ɗo jiwo jouata ɗo. Ma ɗum ɗon, e a jogii autorité. So a jogaaki autorité, a maraa konngol. Haray ko honɗum marɗaa an? Ko waajagol ka juulirɗe, e kala ka tummbondire, hee kori hulen Alla. Ɓee jiwɓe meɗen, accee wota ɓe ɓorto, ɓe yaltira nii. Si yiitere yi'aali, ɓernde ƴawanta. Si yiitere yi'ii tun, junngo haɓɓitoto memay. Annden ɓee jiwɓe ko Alla no teddini ɓe, ko yo ɓe buumo, ko yo ɓe surro, ko yo ɓe hersu, ko yo ɓe wonu mo ko ba. Sinaa ɗum ene ay fattu haa ronke. Sinaa ɗum ko bonnata deedi ko ñande wo ñande ɗum ko soodetee ɗum. Ko ɗum ɗo wawɗa haray. Torike Allah, yo Allah o moƴƴin alhaaliiji ɗin, yo Allah o reenan en e geɗal ɓe men ɓen, worɓe e rewɓe ɓen fof, pottina ɗi boneeji e albala'uji fof ka meɗen, adda ɓuttu e teddungal e liimaan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.